Jubbande pinal pulaagu. Jewtowo Yerodoro Diallo. Yewtanteɓe fedde tabital pulaagu Mali. Modérateur Cheikh Hamidou Kane. Nyande 25 février ha 1 mars hitande 1998. Jubbande e pinal. Musidɓe am tedduɓe, tarikiyankoɓe anduɓe ɗemɗiyankoɓe, anthropologue en hewɓe ina kawri e wiide fulfulde koye ɗemɗe ɓurɗe ɓoyde jeeya. Sabu e ngal haale gila kitale 1980 ko adi jibinede Isa. Mani ton tarikiyanke mawɗo to Misira ɓoyɗo o haali ko heewi e tarik ngol ɗo leñol biyetegol ful. Garngal e Egypti gila kitale 1906 ko adi jibinede Isa. Ngal woni ɗon ha e kitale 1904. Ngol ferani hirnange Misira, ngol abbi e mutirde nange. Ɗemɗe kewɗe ɗe ngol ɗo leñol jiƴƴuno maayi natti haalede yeru hirogilol Egypti e ɗemgal Geec to Ethiopie. Ngal jibini Amharinya, Tigirinia, Tigira Yorommo e ɗemgal Somali. Saljaman gando ɗemɗiyanke mawɗo to Angleterre gila 1940. O tengtini ɓoygol ngal ɗo ɗemgal fulfulde. O wi e jiide makko ɗemɗe bastuntan ɗe jalti ko e fulfulde, walla ɗe jalti ko e jaltungal e fulfulde. Musidɓe am tedduɓe, ngol ɗo leñol ngol kaleten ɗo ɗemgal maggol ko 23 e nder ɗemɗe windere nde. Nde limore mumen ina tolno 313 ɗemgal. E ngal ardi 2990 ɗemgal. Kangal ɓuriɗe hewde haaloɓe. Ngal ɗo ɗemgal ko gotal e ɗemɗe 4 Afrikiyankoje ɓurɗe mawnude. Hello 4 ko kangal ɓuri sarade e nder hirnange Afrique. Fulfulde ina haale e nder leyde 18. Hen leyde 11 ko Mauritanie, Mali, Senegal, Guinea Conakry, Guinea Bissau, Gambie, Burkina Faso, Benin, Niger, Cameroon, Nigeria. Ko ngal ɗemgal rendoyankewal hono langue communautaire. So tawi ko ɗo ngal teska ko ngal ɗemgal leñol familial. Ko e nder leyɗe 7 hono Sierra Leone, Togo, Chad, Central Afrique, Sudan, Ghana e Côte d'Ivoire. Namnal men ko holno mbaɗaten ha ɓiɓɓe leñol ngol jiitondira. Leñol men ina jogii sembeji 7 mawɗi puɗɗi andede e hutorade e nder politique leñol. Go kewal ɓiɓɓe leñol ngol so ɓiɓɓe maggol jiitondiri. Holno mbaɗaten ha ɓe jiitondira. 2 yajde ɓe hoɗande so tawi ɓe jokkodiri. Holno mbaɗaten ha ɓe jokkodira. 3 mawnude ɓe pellital so tawi ɓe gonɗini hunde. Holno mbaɗaten ha ɓe gonɗina ɓamtude leñol ngol. 4 mawnude ɓe hakkillaji so tawi ɗi gollinama. Holno mbaɗaten ha goto kala gollina hakkille mum e ko ɓamtata leñol ngol. Hello 5 moƴƴude ɗemgal so tawi ngal gollama. Holi peeje mbaɗeten ha ngal golle no haniri ni. 6 ñeñƴude pine leñol ngol so tawi ɗe bittama ɗe jaltinama e nder windere nde. Holno mbaɗeten ha jaltinen pine men ɗe. 7 yajde enɗam so tawi denɗiragal hutorama. 16 leñol nani e Afrique ko denɗiraɓe men. 7 coktirgal intégration Afrique woni ko e juuɗe men. Holno kutorteɗen ngal ɗo denɗiragal. Yoga e sifaji jikkuji fulɓe. Musidɓe tedduɓe, tariyankoɓe, rendoyankoɓe e leƴƴiyankoɓe hono yaruɓe gandal leƴƴi ina kawri e dow ɗiɗo sifaji laftuɗi ɗiɓe cifi e ngol ɗo leñol fulɓe. Ɓe mbi fulɓe ko yimɓe yamɗuɓe, yawniɓe koltu. Ɓe kollirta ko jogi ƴoƴɓe, deƴƴuɓe, deeƴɓe, hewɓe gacce, haaloɓe ina ñippa gite, lesɗuɓe sawtuji,
kono ko ɓe teskotoɓe yumtuɓe hakkillaji luggiɓe miijoji ko ɓe leƴƴi ɓe paytata ko ɓe eji ɓe jejitta te so yontani haalede ɓe kalata ko ɓe jino walla ko ɓe nanno ko ɓe namnikintoɓe ko ɓe gandi majjinkintoɓe ko majjani wawɓe heɗanade kalowo ɓe kaɓata kono eɓe keɗo haala ma eɓe janga yeeso ma ha ɓe paama jikkuma sa jofni konngol ma kala ko ɓe cifi e jikkuma firtotako te a wawa ƴojje ha ganda ɓe goni koye jangude ma ete ɓe kollatama wonde ɓe paami jikkuma. Hello jeegom peeje. To bange peeje noon fulɓe ko yimɓe hewɓe peeje mettuɓe fewjande sattuɓe nanude e geɗe sabu ɓe doganta ko hesɗi ɓe natata e ko ɓe ganda sa holliɓe damal natirgal so ɓe jiyani jaltirgal ɓe natata kala ko joli e yonta ɓe dardata ɗum ko yitere rentade ha ɓe ganda ko ɗum yahata so neɗɗo adde maɓɓe ko hesɗi ko ɓe paamani ɓe calotako kono ɓe goɗɗintako hen ha nyande ɓe paami ko ɗum yahata ko ɗum waɗi so batu fulɓe fuɗɗorima e peeje ngu fewata so ɓe ngari e batu hene ɓe kalata sabu ɓe paamani ko woni fandare ɗo ɓe miijo batu ngu mele ko ɓen jogori haalde e batu he ko ɗum woni fandare maɓɓe gonga e gonga walla won ko ɓe cakki les ko jiida e ɗum ɓe mbi so haala nyawi yo nanɗe cellu ko ɗum waɗi so ɓe ngari e hono ɗiɗo batuji ne ɓe kalata dokkaɗo konngol fu salo haalde ɓennina ngol faade e jontaɗo goɗɗo onne ɓennina faade e jontaɗo goɗɗo ha ɓe kawra tawa ala hen jaɓɗo haalde ha konngol ngol arta e mawɗo jonde onne faami wonde haɗi ɓe haalde ko ɓe beltaki e batu he walla ɓe paamani ko ngu yahata ɓe totta nyeeño maɓɓe konngol yo jaabo nodduɓe batuɓe. Hello jeeɗiɗi so on ƴetti konngol salmini o adato wiide fof ko onon kaari en emi gandi kon yimɓe mawɓe son ngari e nokku oɗon poti teddinede gandon batu nodduɗon ngu na betti min jiɗi ko nodditen batu ngongu tawa min pewnitima jaɓɓade on no hanirta ni kaɗo haala firti ko ɓe jaɓani batu ngu yo ɓen ja ha lawol gongol nde ɓen gartata tawa ɓe paami ko ɓen jahata ɓe jaabo ɗum ko ɗum waɗi sa dañi haaju e fulɓe hoto fuɗɗoro noddude ɓe e batu ha jottoroɗa yontaɓe maɓɓe ɓe goto goto teddiniraɓe miijo ngo jiɗɗa hollidde batu ngu ha ɓe paama ɓe jaɓa walla ɓe calo so ɓe jaɓi ma ɓe dokke hen peeje moƴƴe ɗina coktanma rendo ngo tawa a andano ɗum e nder rendo he so ɓe calimane ma ɓe kolle ko haɗata ɗum wawde wonde so kilifa haali ko welani ɓe e nder batu so o ceerno so o lamɗo ɓe dukata jabotako ko worɗi ɓe gumoro seese ɓe jara goto goto ɓe jokka haajuji maɓɓe ko kilifa o yiɗi ko waɗetake ko añi ko woppetake ko ɓe goni ko waylotako so noditiɓe batu ɓe nototako so ruttake yidde weltidde maɓɓe ɓe duttotako fulɓe kuli tan ko gacce basal ha cikka ko malaikaji bindoji gacce jooɗi e balabe maɓɓe. Hello jeetati ko ɗum waɗi so gacce mawɗe jani e goto e maɓɓe ma o naati leydi ma o yalti leydi kono o wawata wurde ɗon ko ɗum waɗi so gacce dokiɓe ɓe jeeya pittali maɓɓe ɓe cuɓo kaaɗeki mayde ɓurani ɓe gacce ko ɗum waɗi eɓe doga kala ko foɗanta ɓe gacce ɓe jiɗa jalkitede ɓe cuusa koyera ɓe jiɗa famɗinede sa hoyni gote maɓɓe a wasi ɗum a wasi yiɗɓe mum pullo nande ɓiyum maayi e wolde ɓurani ɗum nande ɓiyum dogi e wolde ko ɗum waɗi so fulɓe naati fitina ɓe pelliti haɓede ɓe jatirta caggal no bone o mawniri fof ko noon ɓe ɓeydorto susde e sasde e sobade e hare ha cikka mayde ɓurani ɓe gurdam so jayge hare huɓɓi jiya eɓe mbadda ada to kunuɗe petelaji añɓe ɓuri sukkude ha ɓe jaltira ɗo mayɓe ɓuri hewde ɗum
ɗum ne gooto e dental fof puti. So gacce ndooki ɓe njayat pittali maɓɓe, ɓe cooda maayde wondude e teddungal, ɓe njalta aduna o tawa ɓe nawrani jalol laakara. Hay goote maɓɓe ala ɓernde jamde fooleede jebbiloo. So polgu waɗi ala e haɓoɓe ɓe maayɗo, andu hare nde gasani. Ko ɗum waɗi ko ɓuri heewde hareji maɓɓe fof njofata ko e maayde walla laamu heƴa heen. Ina teska e dendagal rendoji fulɓe anje kulol reedu. Kulol reedu ko ayiba mawɗo e rendo maɓɓe. Hay goote maɓɓe yiɗa jibinde kulɗo reedu. Hello jeenayi, teddungal. To bangi teddungal fulɓe ko tedduɓe, teddinoɓe, weɓɓe dokkale ñamde. Ɓe teddina ɓe belto, ɓe teddine ɓe kersa. E jiiɗe maɓɓe teddungal ko fodde waɗɗinde nde tawaɗo e nokku waɗanta tawɗo ɗum o ko alda e ɗaminade hen jobdi. Ko ɗum waɗi pullo nangata jawdi mum hirsa ñama tawa ina welti ko nde dañi koɗo mo horsini no feewi. Fulɓe fof ina kawri e yidde gele tati e nder rendu mumen. Go, yidde cuusal. Ɗiɗi, yidde teddungal. Tati, yidde neɗɗo jom yaage. Musidɓe tedduɓe to bange musique, tesko o pullo mo cifinoɗen ko deƴƴuɗo, deƴƴo, bawɗo heɗanade kaalowo mo haɓata, hay musique makko mo ɓuri yidde ko musique deƴƴo. Teyɗo keɗeteɗo e deƴƴere, gollodirowo e hakkille, jaadowo e miijo, dokkowo neɗɗo wawde miijitade e ƴettude pellital hoore mum, so jabde so salade. Ɗiɗo gaaci noddi ko hakkilantagu, ɗi noddani keewal yimɓe. Sabu gooto na waawi naftorade ɗi, dental na waawi naftorade ɗi. Hoddu, ñaañooru, moolo, serendu, baylol, liital e ko nandi hen. So ɗi gaaci cori e nofru aade, ɗi mbattina e ƴiƴam mum, ɗi itta ɗum ɗo wonno, ɗi mbatta ɗum e goɗɗum. Hello sappo. Nde wonno neɗɗo taga koye geɗe nayi kimmuɗe: leydi, ndiyam, hendu, jaynge. So tawi musique o nde o woni ko gooto e geɗe nayi ɗe, ko e ngal geɗal ɓurata battinde mum. So musique o tawi ko hendu e jaynge jaali e makko, tayson makko ngabbat, ɓernde makko huyo. So tawi o woni koye leydi e ndiyam, tayson makko jippoto. On saha pellital makko fof jam wonata, ko dejre ɓurata jaalade e makko. So tawi ko kuutorɗe welnere mawɗe ɗe, yeru bawɗi, buuba, sabar, bawɗi ndiyam, koɗi bawɗi rendoyankooje mawɗi. So ɗi dilli, ɗi noddata ko dental yimɓe kewngal yo ngar coftina terɗe mumen, ɗi yejitina ɗum mette mum e miijo mum. Kono ɗi noddani jooɗade na miijo saka jogo pellital jabde walla salade hunde. Leƴƴi ɗi pine mumen jaari e hutorade ɗiɗo bawɗi mawɗi, ɓe jogi ko pellital dental, foti ko jabde walla salade. So dental jaɓi garɗo fof jaɓat hayso ina boni. So dental salima garɗo fof saloto hayso ina moƴƴi. Ko ɓuri heewde ko mawɓe ɗowata ɗiɗo rendoji. Jikkuji maɓɓe ɓurata abitade ko e nalankagu. Hayso hen neɗɗo ɗeɓi tinde ustare, suddirta ustare nde ko konngol paygol. Oɗo jikku noon foti ko galo, basɗo, lamɗo, ceerno fof ko gotum. Tesko leƴƴi kutortoɗi gaaci cewɗi ɗi yeru kolli e ñaañoji, ɓen tinɗo hen ustare fof timminirta golle mum ko baɗal mawngal. Hello sappo e go. Leƴƴi ɗi kutorɗe mawɗe yeru bawɗi e buubaji ɗi, tinɗo ustare fof timminirta hoore mum ko konngol ɓuttol ñaaƴo. Pinal kolli. Ngal ɗo pinal kolli noon hayso fulɓe puɗɗani pinal kolli e nder hirnange Afrique ne, anduɓe ɓoydi hen. Seede mum ko kala leñol ngol na hutoro kolli e nder hirnange Afrique ina hoɗa ɗiɗo gaaci pulfuli: yeru, njaru, seygelaare, fantang, poy, sawta, duga, lagiya, canandi, goɗɗi e goɗɗi ina keewi. Kala leñol e leƴƴi koddaɗi ɗi seeki e ɗiɗo gaaci.
tufle ɗe ina njaada e pine mumen e ɗemɗe mumen ko alda e waylude inde leɓol ngol. Kala gotol e ɗiɗo gaaci ina jogii tufle kewɗe. Kala hen tufnde ina jogii gorko jom nyalaande mo yejjitaake. Kalnde ngol hoɗi inde makko inne. Ngal ɗo pinal kolli noon masina ina jogii hen geɗal mbarodi tengti e nder yonta 18 e 19. So hoddu hoɗi inna goto e ɓeeɗo sila makka yero eero daande e pullori ciftore. Gelajo e hamma ali seyni ga koy ciftore. Gelajo ham boɗejo siftore e nder kunari kesiri e kindi. Buubu arɗo galo e buubu jaaƴe ciftore. Buubu awdi e aali awdi ciftore. Bungowel Samba Yara siftore. Mamudu Mbuldi Bulkasum to hayre Alumana siftore. Durowel Baali Buulo to Jibo siftore. Helle 12. Maruel Samba Dondo to Banjagara siftore. Idrissa Woydi to Seno siftore. Samba Gelajo Jeegi to Fuuta Toro on woni Samba Gelajo Bokar Sawa Laamu Sire Yero Koli Tengel Geɗal Heeɗel Liige Boɗewal Makam. Amadou Sampolel e Modi Ali mo Ali Jawli to Mbaal Alpha Yaya Diallo to Labe e Bokar Biro Amami Sakitoro e Fuuta Jalon. Musa Molo to Fuladu eɓe keewi no huɗo ndungu limɗo fof juuma. Hoɗoɓe kolli na nyallude nduwanaaki ɓe kono ɓe mbawa nyallude ɓe innani gooto e ɓeeɗo gasata wonde. Diine ina jeya e pine pulaagu ɓooyɗe gila fulɓe peeñi to duniya faade hande. Ɓe meeɗani sertude diine. Ɓe ngadi andireede ko rewoɓe diine naange. On ko e diineji ɓooyɗi jeya. Peñgol makko ina hoddire kitaali ujunnaje 8 ko adi jibineede Isa. Leƴƴi kewɗi askitintooɗi e duniya ndewino on diine. Ko ɗin goni Darawidi en to Hindi, Fulɓe e Egyptian adiɓe, Ethiopiyankoɓe e Yamaniyankoɓe. Qur'ana haali e oɗo diine. Fillaji ɓooyɗi na mbiya oɗo diine fawi ko e fimde nde mamiraɓe adiɓe piɓodirno e geno e dow harameji jeeɗiɗi. Woni geɗe jeeɗiɗi so ɓe goppiɗe Allah leftataɓe, hoynataɓe aduna e laakara. E dow eɓe njuula e puɗal naange e mutal mum, hitande fof eɓe koora balɗe 40. Hello 13. Fimde nde woni min penata, min kulata, min toñata, min gujjata, min jamfotako, min ngopata, min taƴata enɗam. Semo juula yo hofu kolli makko ɗi fof heddo siɓitindu ndu tan, sabu ko ndun tan ɗaɗol mum jokkodiri e ɗaɗol ɓernde. Jaɓɓorɗi naange sanga puɗal. Puɗal yurmende fuɗi e binde geno yo jam nyallu haa ɗo sinƴi ma kaaɗi. Jawdi ɓesngu no sari e ladde yo yitere ma reen. Kala ko jiɗɗa min cottiri ɗum biigi e dimaɗe ƴiƴam sagataɓe. Amin keddi e fimde ma min piptata, min penata, min kulata, min toñata, min gujjata, min jamfotako, min ngopta, min taƴata enɗam. Kala ko daña koko renda. Yo jam nyallu haa ɗo sinƴi ma kaaɗi. Amin. Hello 14. So nange ƴellitima e hoore. Buuɗal yurmende a towi a senima a laatima karaldi binde e hakkunde tagoje. Ɓure ma limotako. A yaynanima binde. A findini gurdam e nder aludere mum fendinde. A softini tagoje. E min keddi e fimde ma min piptata. Min penata, min kulata, min toñata, min gujjata, min jamfotako, min ngopta, min taƴata enɗam. Kala ko daña koko renda. Yo jam nyallu haa ɗo sincinƴi ma kaaɗi. Amin. Hello 15. Dusirɗi naange. Buuɗal yurmede a waynima e jiiɗi amen, a diƴi niɓɓe mbewri caggal adunaji. Jam caggal ma emin keddi e fimde geno min piptata. Min penata,
min kulata, min toñata, min gujjata, min jamfotako, min gopta, min taƴata enɗam. Kala ko daña koko renda. Yo jam wal wuro e ladde. Yo gilli e weltare mbal e ɓerɗe. Amin. Jamma a jofi. Niɓɓe curi gite binde jofi. Pittali jebbilani ɗoyngol. Yo a suddu min wibjo kisal. Min keddo e ndenka geno. Mo yitere mum ngongta ɗanotako. Min pade bulol ndogu ma. Kuñowol niɓɓe jalbina binde. Findina gurdam e nder aludere mum. Ko an duumi an saasi. Goɗɗo e goɗɗum ala. Amin. Hello 16. Musidɓe am tedduɓe, o pullo mo cifinoɗen to fuɗɗode yewtere men wonde ko teskotoɗo jumtuɗo hakkille luggiɗɗo miijoji ko leƴƴi o faytata ko yi o yejitta te so yontani haalde o haalata ko yino walla ko nanno. Ɗiɗo teskuyaji nan dokki fulɓe rende ko heewi e sirluji gurdam. Ko ɗum jibini ko heewi e gande maɓɓe ɗe ɓe mbiyata gande ɓaleɓe ma en dokkuɗo yeru e toɓɓe 4 ceerɗe e gurdam. Go ɓe teskima jomiraɗo tedduɗo towɗo o na waɗani gurdam aade dosɗe 7 kimmuɗe kanje fof ɗe joporte ko nge. Hen 3 ɓurɗe mawnude ɗe ko tagoje ɗe fof ndendiɗe: naange, heege, toñange. 4 keddiɗe ɗe ko aade herori naftorade ɗe: jaynge, yange, liige e nagge. Ɗeɗo geɗe 7 gila aade yiiti hutorade ɗe woppani. Ɓe teski kadi geno fiɓanino mamiraɓe maɓɓe adinoɓe fimde e dow nde ɓe goppata geɗe 7 bonɗe. Kanje ngoni nyabbuji pittali kisɗo e majji fof hisi. Kanje ngoni: min penata, min kulata, min toñata, min gujjata, jamfotako, ngopata, taƴata enɗam. Fulɓe ko yimɓe teskotoɓe yumtuɓe hakkillaji e ɗe 7 jopotoɗe nge. Ɓe teski enɗi 4 nagge ɗi dokkata e ngabdi. Leeɓi kolli 4 ɗi no gollondirta e aade tambiɗe jikku aade. Geɗe 4 gonde e nder gonkaji aade. Kadi ɓe teski enɗi nagge. Hello 17. So nagge duñi ha hebbini endu hen fof narondani ɓiɗɗo o ngabdi mum bange ko jiida e enɗi goɗɗi ɗi. Hen endu wotru ndu waɗi ko kosam ɗum firata ko ndiyam. So gol jibinama fuɗɗorima muynude e ndun endu o wurat juuta balɗe barkina waɗa nafoore. Hen endu wotru waɗi ko ƴiƴam ɗum firata ko jaynge. So gol jibinama fuɗɗorima muynude e ndun endu battane mum fof ko hirsede tew magge ñamete nge jibata abada. Hen endu wotru waɗi ko leydi. So gol fuɗɗorima muynude e ndun endu juuta balɗe tew mumne ñametake yanoyta ko e ngaska mayaton. Hen endu wotru waɗi ko hendu. So gol fuɗɗorima muynude e ndun endu battane fof on gol majjat maya e ladde kadi nge jibinta e nder jofnde ɗum firti ko nge ala barke. Burgal koye pine fulɓe ɓoyɗe jeya. Ɓe mbi burgal yarnata ko sembe jomiraɗo. Hoore burgal nde fecca ko pecce 4. Hen peecal yarnata ko al arsi, ngala ko kursiwu, ngala ko alluwal jomiraɗo, ngala ko kuɗol bindowol hoddirongol, ngala kon ɗiɗon pelete kon hen koñ jarnata ko leydi e ndiyam, hendu e jaynge. So ɗeɗo kala kawri ha burgal ngal feewi ngal yarna sembe jomiraɗo e yurmede mum. Hello 18. Ko ɗum waɗi pulagu fof ina hormi burgal. Ɓe nangiri ɗum ko hunde seninde. Ɗum waɗi burgal fotani fijirede, junitake so wona e kosam, wurwetake e ndiyam, wurwetake e hendu, lelnatake e leydi.
so wurwirama ɓarete walla ɗise. Hanki so dewgal humama, jombajo gorko jogoto ko burgal, ngal fiile e nyaaje jombajo debbo o, ngal ɗise wutandu walla sammere, ngam hollude dewgal ngal waɗa ko yamirore Allah. Nyaaje ɗe kolli ko dewgal ngal, sammere nde walla wutandu ndu kolli ko nguura. Fulɓe ina jogi teskuyaji kewɗi e burgal. Burgal ina naftore te kala ko enda hen jomiraɗo jaɓanaɓɓe. So debbo sattirama jibingol ina wallitoro burgal. Hoore maggal ina tugge e reedu he emo ɓostorongal bele Allah na newna jibingol ngol. Ina hasi Allah newna jibingol ngol. Cukalel so jibinama fukama, ndondi adde gallade burgal ndide e tinde cukalel ngel ngam denka Allah e maggil. Yumma o haɓɓa mbifu horde e tinde. Tawa na waɗa dorƴi ɗi njopoto ko cinsiñaji nange. Ngam siftinde omo heddi e fimde geno e gallade burgal e tinde yumma o. Hello 19. Debbo goofiiɗo jogoto burgal. Jamma e nyalawma kala nde omo yalta suudu ndu, so omo ɗon burgal ngal falete ko e hoore tiggu he. Julli so yalti woni burlol, so tawi ko ɓi arɗo ina jogo burgal fodde yontere. Jombajo gorko ina jogo burgal piila ngal koɗol e ngal ɗise wutandu e laɓi e nagge combe. Galol ngal fiile falla ngam wasa samde. So fulɓe naati wolde hulɓininde, anduɓe ɓe na kutoro burgal. Ɓe ngurwa ngal e kosam mbaɗa ɗam lekki ngam andude no hore nde yahrata. Bele ma ɓe pool walla ɓe poolete. So saman na diire kartali mawɗi, so ɓe paayi rewɓe na kippita pedane ɗe fof, ɓe ɗisa burgal ngal dow suudu, ngal junito hoore nde huccita les, jima e pedane ɗe to woɗɗi. Ina teska ko ɓe kuli fof manango yanata e dow on nokku. So iwonde silti ɓe kippa pedane ɗe, ɓe mbaklita burgal ngal hoyno. Hello 20. Denɗiragal. Denɗiragal e nder rendo pulagu. Enen fof eɗen gandi denɗiragal jeya ko e pine hirnange Afrique. Kono hay so fulɓe puɗɗani denɗiragal ne, anduɓe ɓooyi hen, te ɓe njajni ngal e nder hirnange Afrique. Ɓe cañi denɗiragal e nder rendo maɓɓe haa ngo hiɓɓi. Ɓe jogi hen ko leƴƴi e mbaadiji ɗi ina dokka ɓe wawde yottade e kala neɗɗo ko alda e ƴewde duuɓi makko, foti ko suka walla ko mawɗo, walla ƴewde teddungal makko ɗo dari e rendo, so ceerno walla so laamɗo. Denɗiragal ina taƴi ɗiɗo keeri rendo. Kadi ceerno o e laamɗo o e mawɗo o, debbo e gorko o, kamɓe fof poti e yidde e hormade denɗiragal. Ko ɗum waɗi denɗiragal koye dosɗe tambiɗe kisal rendo, paddotoɗe fitinaji, bele gondigu e koddigu foti ko nder galle walla ko wuro walla diwan walla hakkunde leƴƴi kodduɗi. Juɓɓudi denɗiragal ina jogi keeri e nyaawoje ɗi ina juɓɓina gondigu rendo. Wana ko welma fof biya walla mbaɗa denɗe. Ɗiɗo koye leƴƴi denɗiragal jeya. Denɗiragal neɗɗo e ɓi kawmum, denɗiragal jettoɗe, denɗiragal kinɗe. Yeru denɗiragal kinɗe fulɓe, aynoɓe e jawanɓe, jangelɓe e haaɓoɓe, rangaɓe e jawɓe, sannaraɓe e pambinaɓe, wayluɓe e lawɓe, maabuɓe e salsalɓe. Hello 21. Denɗiragal diwanuji. Yeru yirlaɓe e bosoyaɓe, hakkunde gimballa e masina, hakkunde kunari e gimballa. Ɓe mbaɗi yanuji goɗɗi belɗi ɗi mbiyaka denɗiragal. Yeru hakkunde mamiraɗo e taniraɗo, neɗɗo e ƴeeki mum, neɗɗo e keyni mum, neɗɗo e giƴi mum ha yotti yumma mum e baba mum giƴi mum, neɗɗo e dewiɗo mum, dow e les ha e ɓiɓɓe dewiro mum. Ɗum ɗo fof ko e leƴƴi denɗiragal men. Fulɓe ɓen nawi denɗiragal ngal ha ɓenni kerol leñol ngol, faade e leƴƴi goɗɗi koddaɗe ɗi.
bele ɓe gurda e moƴƴere e kisal tawa eɓe paddoro denɗiragal ngal fitina hakkunde leƴƴi gurduɗi ɗi. Fulɓe ina piɓodiri denɗiragal e denɗiragal kinɗe fitiram golleɓe e nder leƴƴi goɗɗi koddaɗi yeru wayluɓe e sakkeɓe. Ɓe piɓodiri denɗiragal e leƴƴi kewɗi e nder hirnange Afrique tawine ko fimde tinde. Denɗiragal fulɓe e jawarankoɓe, fulɓe e jawarankoɓe kagurankoɓe, fulɓe e sereraɓe, fulɓe e kasankoɓe, fulɓe e baynunkoɓe, fulɓe e jakankoɓe, fulɓe e samoko, fulɓe e borno, fulɓe e jakuba, fulɓe e gurmankoɓe, fulɓe e boboɓe. Hello 22 leƴƴi goɗɗi koddaɗi bete, bawule, jakangoɓe, mawri, soso, temene. Ɓe teski soninkoɓe ko mamiraɓe maɓɓe. Keeri e nyawoji denɗiragal. Denɗiragal ƴiƴam woni neɗɗo e ɓi kawmum eɓe janodira eɓe ƴattodira kono ɓe kuɗodirta, ɓe kaɓata, ɓe dufodirta ƴiƴam. Neɗɗo na semba ɓi kawmum kono nangatamo saali, sabu saali ko denɗiraɗo yettode jeyi walla denɗiraɗo hinde walla leñol. Neɗɗo liɓata ɓi gorgol mum, so liɓama o salo ummade ha o hokke hunde, ko ɓi kaw o woni lamɗo. Hello 23 denɗiragal jettoɗe. Denɗiragal jettoɗe ina nangodira saali, won hen ko yettode wotere tan nangata saali, yeru ko jalluɓe tan e ko yalte mumen nangata babahɓe. Won hen wotere fof ina nanga goɗɗe ɗe. Denɗiragal kinɗe jiiduɗe leñol eɗe janodira kono ko ɗon haaɗi. Denɗiragal kinɗe jiiduɗe leñol ko yano won hen ɗe nangodira saali. Denɗiragal hinde e leñol gongol ɗe janodira. Denɗiragal saali ɓe kaɓata. Denɗiragal ko e juɓɓudi rendoji hirnange Afrique jeya. Juɓɓudi ndi ina jogi keeri e nyawoje, wona tan ko welma fof mbiya walla mbaɗa denɗe. Ko adi fof denɗiragal na fecco pecce jiiɗiɗi. Denɗiragal neɗɗo e ɓi kawmum, denɗiragal jettoɗe, denɗiragal kinɗe jiiduɗe leñol, denɗiragal kinɗe ɗe jiida leñol, denɗiragal hinde leñol e gongol, denɗiragal fulɓe e kinɗe fitiram golle en, denɗiragal diwanuji, denɗiragal hakkude leƴƴi. Hello 24 yanoji belli ɗi mbiyata denɗiragal. Hakkunde neɗɗo e tani mum, hakkunde neɗɗo e dewiro mum, hakkunde neɗɗo e keyni mum, hakkunde neɗɗo e ƴekiraɗo mum, hakkunde neɗɗo e giƴi mum, hakkunde neɗɗo e ɓi dewiro mum, hakkunde fulɓe e soninkoɓe. Hakkunde fulɓe e soninkoɓe ko yano welgo ngo ala fitina hakkunde kawɓe mama jettoɗe jawanɓe. Ɗo e Senegal. Ɗo e Senegal jettoɗe jeenayi labtuɗe nangodi kanje ngoni: go la tamba jeere, ɗiɗi bokum muradu, tati dafe, nayi nyangadu ɓe mbiya nyangade mbawdi, joyi jim, jeegom njaade, jeeɗiɗi kam, jeetati sam, jeenayi basum. Jettoɗe jawanɓe goɗɗe taweteɗe Mali ɗe ngala e Senegal to lasli: Karanyara, Yara Nangare, Yatasai, Galfa, Bamboli, Dembak, Baccili. Hello 25 to bange denɗiragal maɓɓe, bokum e daf, la e nyangadu, basum e sam, jim e so. Tesko safalɓe harmankoɓe yetteteɓe ameyti ɓe ko denɗiraɓe jawanɓe fof. Ko harmankoɓe ɓe nangata jawanɓe ɓe saali.
jawanɓe fulɓe ko denɗiraɓe huɗodiroɓe. Jettode jaltuɗe e yettode ba. Ba, balde, baalo, baalo, baal, boli, wat, bakke, buso, nyang, sal, jakite, lam, laam, baabi, baabu, yaal, buwaro, kelli, daat, dem, de e gaajigo. Jettode jaltude e yettode jallo. Jallo, jal, wele, ka, kan, kande, hoot, seelo, won, ja, jaawo, jaamaka, jaawara, jaak, jaako e juum. Jettode jaltude e yettode so. So, sidibe, njaac, wañ, sook, soggo, ngam e ndongo. Jettode jaltude e yettode bari. Bari, sankare, baro e wañ. Jettode lawɓe ko 5 kanji ngoni so, wañ, juum, kebe e gaajigo. Ɗeɗo jettode ina ndutto e jettode 4 mawɗe ɗe. So, nden waylaaki. Wañ woni bari. Gaajigo woni ba. Juum woni jallo. Lawɓe mbi kebe naatiri ɓe ko dewol yettode. Gajaaga feeñi ko e baawol.